Me voici en silence, Jésus, mon bien-aimé. Je me présente à toi en cette aurore nouvelle. Banndiraaɓe, sehilaaɓe, sakiraaɓe, hannde kadi en ngari yeewtidde e toɓɓere faayodinde. Ko nii toɓɓere nde lelori: Hol gonɗo Ruuhu Ceniiɗo o? Hol gonɗo Ruuhu Ceniiɗo o? Iisaa ibn Maryam ari jooni ma won hakke duuɓi 2000. O waɗi golle makko mo o wonnoo waɗde ɗe. O wii almuuɓe makko, so ko maayi, ma o nel Ruuhu Ceniiɗo o. O wiyaani ma o nel neɗɗo, o wiyaani ma o nel ɓaleejo walla tuubaako walla arab. O haali ko haa laaɓti, Ruuhu Ceniiɗo o ma ar ngam wallude almuuɓe makko e kala dewɗo makko e nguurndam kesam mbo addi ɗam. Kaalen seeɗa hol gonnooɗo Yeesu Almasiihu. O jibinaa, taw ko o jibinaaki e bakkaat. O alaa baaba he ooɗoo aduna. Ɗum waɗi innde makko jooftiri ke innde yummakko, maanaam Mariyama. O waɗi kaawisaaji ko meeɗaa yiyeede. O yaafiima bakkatuuji yimɓe ɓe. O rokki yimɓe nguurndam, maanaam kesam. O wii ko kanko woni goonga, woni laawol, woni nguurndam. Hay gooto waawaa yahde to Baaba o, tawa rewaani he makko. Ko ɗum seerndi mo e annabaaɓe heddiiɓe ɓe. Ɓeen fof ngari, mbaɗi ko mbaɗatnoo, maayi, ngubbaama, ƴiye mumen ñoli, eɓen he nder yanaande maɓɓe haa hannde. Kanko Yeesu o ari, o woni layya, o rufi ƴiiƴam makko ngam soottude bakkatuuji kala dewɗo mbo. Ko ɗum seerndi mo e annabaaɓe heddiiɓe ɓe. O ari ko yaafuya bakkat, o ari ko ittude bonannde e ooɗoo aduna. Golle makko, balle makko, kaalanɗe makko ina seerti e annabaaɓe adiiɓe ɓe. Hade makko yahde, o haali e almuuɓe haa laaɓti. O wii so o yahaani, Ruuhu Ceniiɗo, maanaam balloowo, wa arata. E nder almuuɓe maɓɓe adiiɓe ɓe, ɓeen njii Ruuhu Ceniiɗo ari. Oon ko Ruuhu balloowo e nguurndam kesam, maanaam e mbaadi kesiri no almuuɓe Yeesu jogii ɓe. Te ɗum ene nanani, ene deeƴi kadi e hakkille. No wondunoo he maɓɓe, almuuɓe makko. Kala caɗeele mum dañi, eɓe ngarata he makko, eɓe naamnoo mbo, kaza, kaza, kaza. Comme jooni o alaa ɗoon, o maayi, o yehi, la budda encore o nelda Ruuhu Ceniiɗo balloowo, Ruuhu Ceniiɗo ko balloowo. Te o haali kadi ko haa laaɓti. Oon wonaa neɗɗo, wonaa innde ma aade, wonaa teewu he ƴiiƴam. Oon ko ruuhu, maanaam ɓolo. Ruuhu ɓolo, maanaam ko ruuhu ɓolo. Ko hannde yimɓe kaalata annabi goɗɗo garɗo caggal makko, ko oon woni Ruuhu Ceniiɗo kaalteno ɗo he deftere biyeteende la Bible. Alaa, wonaa ɗum ɗoon, wonaa noon huunde wayi. O haali ko haa laaɓti. Oon, maanaam ko ruuhu, wonaa neɗɗo, wonaa innde ma aade, wonaa teewu, wonaa ƴiiƴam. Oon ko balloowo. Eey. Aan e hoore ma hannde hannde, so a jaɓi Yeesu Almasiihu, a jaɓi e ɓernde ma, ko kanko woni dandoowo, ma tin Ruuhu Ceniiɗo o ari hoɗi he nder ɓernde ma. Oon woni dokkoowo ma deeƴre. Oon woni maanaam balloowo, maanaam he nguurndam kesam mo keɓɗaa ɗam. Oon woni maanaam ko mbiyeten ko tataɓiijo. Eey, onon nganndi ko waɗi ko Baaba o, Ɓiɗɗo o Iisa, e kadi Ruuhu Ceniiɗo o. Oon maanaam ko balloowo e nguurndam almudaagal Almasiihu. Wonaa neɗɗo, wonaa innde ma aade. On njaaraama, sahaaba. Ô Christ ressuscité.